Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma talata sappo e jeenayyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar tituji meɗen ɓurɗi mo wonniri ko toon to États-Unis jahaten cour suprême mo Colorado en wayno itti Donald Trump e liste candidat ji toon pour élection ngaji primaire habaruji men ha hannde toon to États-Unis ma en ƴeew duttade kadi hono kanko Donald Trump campagne makko gadano e kadi ko haalluji ɗi fuɗɗi haalde surtout hol kadi holko woni hen menace uji wonande leñol Amérique habaruji men international ma nawen toon to New York d'abord ko dinguiɗoɗen ene wayno kaldigal nene continue ko hannde jogorno woosede ko fati résolution ko dartinde haade toon to hakkude Israël e Palestine ɗum lopportama ha janggo habaruji men international toujours toon to Burkina Faso kadi ne waɗi uure wonde ummitima kadi hakkude kamɓe Burkina Faso e France ma en dutto kadi to Afrique du Sud ƴeewen hono kanko Ramaphosa hol gardiɗo leydi Afrique Sud holko rentini wonde Afrique Sud naaɓe haɓeteɓe oɗo saabi walloɓe Israël e habde Palestine ɗum noon ko ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en garta desuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko talata sappo e jeenayyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare mbiɗen ni toon to États-Unis wono cour suprême mo Colorado en wayno e nder décision ñawore nde ɓe ƴefti hannde ɓe mbi wonde ko hono kanko Donald Trump ene wayno o ittama e listuji yimɓe ɓe ganduɗa fotɓe wotanede toon to taw ko élection ngaji primaire ɗum noon ko républicain ji toon to Colorado ɗum noon ko décision mo kamɓe ɓe ƴefti ɗum noon kadi ko tugnade kadi koɓe kaali e mbi wonde ko caggal nde ɓe ƴewti ɗum noon kadi ko jabade hono kanko ono appel baɗanoɗo taw ko juge goto mo ganduɗa henne kañum hoore mum ñawino wi wonde kanko Donald Trump e gueɗe ɗe waɗi ɗe henne ɗum noon ko ñande 6 janvier 2021 ko gueɗe ɗe mbiyata ko wiyete insurrection ɗum noon e wayno ko waɗi ko noddude ko wiyete révolte contre laamu kono noon en wayno kanko debbo o haalino wi wonde ko Donald Trump ko waɗi ko ɗum kadi haɗani ɗum wonde hawnaki ne wawi wonde président ɗum noon ko mbiyata henne wonde ko éligibilité donc kamɓe cour suprême noon ɓe gaari ɓe mbi wonde ko d' abord ko oɗo juge ko ñaawi ko wonde ko gongira gonga Donald Trump yo amiri hen ate révolte pour contre gouvernement mo États-Unis kono noon en wayno ko kamɓe cour suprême ɓe camminiɓe walla ɓe ndiwti wonde kanko debbo fama mum e makko wiide wonde ko haysinde Donald Trump yamiri révolte contre laamu en ɗum hatta ɗum wonde éligible ɓe mbi wonde ɗum ɗon wona gonga e nder ñawore mabɓe nder kamɓe woose mabɓe kamɓe ñaawo wonde toon ɓe ene wayno ko nayo mabɓe mbi wonde koko Donald Trump il faut ko itte hen e liste toon to Colorado tata mabɓe mbi wonde il faut ko kamɓe o wasa ɗum nen ɗum noon ene wayno ko majorité mabɓe kamɓe ɓeɗo ñawoɓe woni toon to cour suprême mo Colorado ene wayno ko kawri mbi wonde ko il faut ko itte hen ɗum noon ɓe bindi lettere fadde hono secrétaire d'état mo Colorado ala droit fof wadde mo e liste uji ɗe mbiyata wonde ko candidat ji aɗoɓe élection ngaji primaire toon to Colorado e kadi ni haysindo woteji ɗi ɓenni kanko hoore makko Donald Trump so tawi hande mo continue wonde wona wonde éligible pour o fotani wonde liste uji Colorado donc wawa wotanede toon to Colorado ɗinon ndeɗo ñawore ma continue wonde ɗon ha 4 janvier ɗum noon kadi ene wayno so tawi appel waɗama hawnaki ɗum ɗo kadi ne wawi change ɗum ko wawi wonde fof no kanko Donald Trump o wawani taw haalde hen haydara ko fati e won appel walla watta appel kono noon ko fama tan ene wayno kamɓe ardiɓe suudu représentant ji surtout en kanko Mike Johnson ɓe o haali o wi wonde ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hono laamu ngu ene yanta hen pour hadde mo kanko Donald Trump waɗe Donald Trump wonde candidat candidat ji ɗi ganduɗa hen taw ko républicain ji surtout hono biyeteɗo Vivek Ramaswamy kanko hoore makko o wi wonde ko kanko hoore makko ma o ƴettu inde makko e liste toon to Colorado ha Donald Trump indi mum artire o ñaaguima kadi o wi wonde ko kala candidat ji keddiɗi ɗum noon haala ko Ron DeSantis e Chris Christie e Nikki Haley o wi goto mum foof yo waɗ ko waɗi ko so wonani ɗum so waɗani ɗum ɗon walla so haalani ko way noon kañum hoore mum ene foti nanguede wiye wonde ko kañum hoore mum jeeya koye wallata ko cour suprême mo Colorado kono kanko Chris Christie o jaɓani haalde haala kan no fewi o haali tan o wi wonde ko sinno ko sago makko ɓurno moƴƴude ko Donald Trump wona tribunal walla taw wona ñawore haɗa ɗum wonde candidat walla haɗa ɗum wonde président kono noon ko taw ko yimɓe wotoɓe
kaddata ɗum wonde président ɗum noon ene wayno ko haala kan ene continue oɗo sadio ene waɗa ramification ngaji toon to hakkude mabɓe kamɓe républicain ni surtout e kamɓe kadi en républicain démocrate kono ene wayno ko biyeteɗo Matt Gaetz ɗum noon ko représentant jeyaɗo toon to Florida kañum boddunoɗe Donald Trump campagne ñande aljumande wi wonde ko kanko hoore makko wi ɗum ɗo kadi ko golle dictateur uji pour cour suprême ko waɗi ko ha hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump e nder konguɗi koccaɗi kadi discours aji makko ɗi wonno toon to woni wiyetego Durham ɗum noon ko New Hampshire e wona ha famama hen wonde ko gueɗe kewɗe ɗo hutorto ko konguɗi nazi ɗum noon ko nazi propagande ko yimɓe tubakoɓe temps Hitler ko yimɓe ɓe jiiɗa leƴƴi goɗɗi o haali hen gueɗe kewɗe contre surtout yenne yimɓe ko wayno immigré ji natoɓe e États-Unis ɓe mbi wonde o wi wonde ko ɓeɗon kene tunmina ƴiƴam laaɓɗam yimɓe hotɓe e États-Unis o haali hen kadi o wi ko gueɗe ɗe ganduɗa en o manti hen surtout yen hono ko Vladimir Putin surtout yen o haali hen gueɗe kewɗe ban noon ɗum ɗo fof holla tan woni ko tugnade ko article o haali ko hono kanko Donald Trump hol caɗele jogori wonande won leƴƴi won surtout yen leƴƴi ko mbiyata minorité ji ko wayno ɓaleɓe ko wayno asiatique ko wayno espagnol e gueɗe ban noon so tawi arti leydi e kadi oɗo sadio holko wonata kadi holko jogori wonde caɗele wonande démocratie so tawi arti leydi ɗum noon tugnade hande article o ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ɗo ɗoɓe jarata ɗo ene ko kanko woni ko mbiyata front runner kanko woni candidat républicain ɓurɗo hewde toɓɓe e candidat ji kadi ɗi fof ɗum noon so tawi ala ko wayli ko kanko jogori wonde hawnaki nomaɗo pour parti républicain pour wonnoyde candidat présidence e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men hande international kono noon to États-Unis toon to New York cugnade kadi e ko BBC haali hono kaldigal nane continue hakkunde yimɓe wonɓe toon to Nations Unies ɗum ɗon conseil de sécurité Nations Unies fonno hande wodde pour ko mbiyata draft ɗum noon ko kahide bindaɗo ko fate en surtout taw ko émirats arabes ñaguino wonde ko conseil de sécurité yo artu kadi woota pour beele en ƴeewa holno haare wonde toon to Palestine nde en dartirto ɗum noon en wayno ko hande ɓe jogorno wodde kono noon e tugnade kadi haalluji jaltuɗi ko sakkiti ko en e nder ɓe mbi ko sakkiti ko ɓe mbawi tinde wonde so tawi ɓe jeehi ɓe vote hawnaki ma États-Unis kañum hoore mum wawa continue wadde kadi veto muɗum ɗum noon e tugnade haalduji mabɓe surtout yen États-Unis ɓe mbi wonde ko wayno ko ɓe jaɓani jabade wonde est ce que ɓe jogori vodde kono ɓe mbi wonde ko hande ɓe goni koye discussion ɗum noon ene ɗamina hawnaki wote o jogori wadde ko janggo alarba ko hande kamɓe Égypte eɓe ɗamini kadi wonde ko ardiɓe Hamas ma garton to Égypte potta toon kadi e kamɓe États-Unis e Israël naɓe wawde kadi ƴewde kadi ko fiyete en wawde kadi yewtidde ko fate hono harde dartirno ɗum noon wayno Israël koko salino guila ñanden wi wonde ko hankadi kaldigal waɗata sakkude muɗum e Hamas e hakkude muɗum kadi e leylal goɗɗe pour dartinde haare nde kono noon en wayno kanko gardiɗo leydi Israël hono président mum biyeteɗo Isaac Herzog o nder konngudi ɗi ƴefti wi wonde ko ene wayno Israël paari oɗo saaha joni dartinde haare nde kadi pour beele kadi yimɓe otage uji goɗɗi ne mbawa kadi accitede siftindon tan e ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude hono kamɓe Hamas ɓe mbawi yaltinde vidéo ji kewɗi vidéo ji ɓe kolla hen yimɓe ɓe ganduɗa taw koɓe nangguno won wurɓe taw ko goni ha hande ko toon to Gaza ɗum noon kadi waɗi seppoji mawɗi toon surtout yenno taw ko famille aji ɓeɗon yimɓe nangaɓe hollaɓe vidéo gari ene ceppa pour wonde ko laamu Israël kanko laamu makko Benjamin Netanyahu o foti wonde priorité muɗum ko wawde wallude beele prisonnier ji nangaɗi ne goppe kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko goho kamɓe Hamas e Israël e kamɓe kadi ko wiyete émirats arabes e Qatar eɓe ɗamini arde toon to Égypte hawnaki balɗe garoje holkoɓe mbawi nanodirde kadi holno haare nde deeƴiri ɗiɗi ɓe ngel ɗamina janggo hawnaki ɗo e janggo kamɓe États-Unis kadi e leyɗele keddiɗe foof moɓe mbawa kadi hawrude holkoɓe jogori vodde janggo pour holko fate en holno ñagorto haare nde yo dartinir taw États-Unis walla leydi gondi waɗani hen veto mum e tugnade noon habruji jaltuɗi BBC ene tuuma wonde ko États-Unis hawnaki Israël koko namdi ɗum yo wat veto muɗum kono noon e wayno États-Unis haali wi wonde ko surtout en adjoint ambassadeur mabɓe gonɗo toon to Nations Unies kanko Robert Wood o wi wonde ko États-Unis e leyɗele gonɗe toon ɗo fof goto fof ne jogui
ene woni indépendant hay goto ala bawɗo wiide goɗɗon holno wotirte wote so jonti ɗum noon ene wayno ko semtini ka ɗon haala habaruji men international toon to Burkina Faso e tugnade kadi ko radio France international haali walla Africa news haali hono soldateɓe nayo walla militaire uji walla yimɓe nayo français ji nanggama toon to Burkina Faso ɓe nangga noon ko toon to Ouagadougou ɗum noon ɓe wi ɓeɗon nanggaɓe laamu Burkina Faso fawe mabɓe wi wonde koɓe goni toon ko pour eɓe mbaɗa espionnage contre Burkina Faso donc ɓe ɗigonta ko France ɓeɗon yimɓe nangatno e tugnade hande ko information ngaji jaltude jeune Afrique haali ɓe liggoto koye ɓe goni koye direction sécurité mo France e ɗum noon ko service aji liggotoɗi caggal leydi taw ko français ji goni donc liggoto koye ambassade uji e kadi ɓeɗon yimɓe nayo apparemment nde ko eɓe gandodiri e yimɓe woɗɓe ɓe liggotto en toon Burkina Faso firti tan ko wonde ko e tugnade article ko no haalir ni wonde ko kamɓe Burkina Faso naɓe e kamɓe kadi français ji liggotoɗe e ɗiɗon service aji eɓe gandodiri donc andaka holko woni sababu tutanko kamɓe ɓeɗo ɓe nangga ɓe tuuma wonde ɓe goni koye wadde espionnage ɓe nangga toon to kaso biyeteɗo gonɗo toon to makko kaso woni koye capital mabɓe kamɓe toon to Ouagadougou tugnade ha hande e agence France Presse ko haali ɓe mbi wonde ko kaldigal diplomatique nene continue to banggue Europe hakkude ɓeɗo français e hakkude kadi kamɓe Burkina Faso pour sela mabɓe beele ko faati ko wawi wonde fof beele ɓe goppite ko yaaci toon to Afrique du Sud e tugnade habaruji gumriɗi toon to Africa News hono kanko gardiɗo leydi Afrique du Sud hono biyeteɗo Ramaphosa e nder konnguɗi ɗi o yaltini ɗum noon o tawmo wonno batu toon to ANC aɗa woni ko African National Congress ko parti mabɓe kamɓe mo kanko mo Nelson Mandela mo wonno kaɓanoɗo pour ko fati en apartheid ene ummo e leydi ndi o haali o wi wonde o rentini o wi ko kala Afrique du Sud naaɗi mo ganduɗa ene tuuma walla tina wonde ne haaɓe ene walla Israël oɗo sa joni haaɓede toon to Gaza o wi wonde ene wayno ko porto ɗum planté ko nanggo ɗum e kadi koko ñawete pour makko noon e konnguɗi ɗi haali ɗi wona Gaza ko haɓete oɗo sa joni ko siftintaɓe ko kamɓe leydi mabɓe Afrique du Sud koɓe kaɓantuno nde apartheid nde woodi toon nde ɗum noon siftinde on tan ko apartheid kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe minorité tubakoɓe wonnoɓe toon Afrique du Sud pawno e majorité ɓaleɓe wonnoɓe toon to Afrique du Sud e oɗon saha ɗum woni ha Mandela en nangga hen donc wuyi ko ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa ene siftinaɓe toon oɗo saha joni hono no Afrique du Sud no wurno ɗum noon e wayno kadi surtout ene situation gonɗo oɗo saha joni ko fati e gurdam no way toon no Gaza ni sibabunde lebte walla toñengueji walla o wi on kanko ɗum ɗo ene o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa o wawa muñde ɗum donc omo rentini kala mo ganduɗa Afrique du Sud najo gonda tuumaɓe oɗo saha joni enen kaaɓe toon to Gaza taw ballata ko Israël ko dewno e mumen ñawore so tawi jomumen tinama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hande ko talata 19 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama